Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yalla yurmo musidɗo men jalli siyafuɗum en garti ha hande e deftere nde gonnoɗen e dow mum iwde fulɓe gila hili e yoyo ha Fuuta Tooro. Joni garen e windande wotere nde mawɗo men Amadou Hampâté Bâ windi e 1966 fulɓe Mali e pinal mumen e nden windande iwde fulɓe ene jangta hen fawade ko oɗo pullo windi iwde fulɓe ko ni sifori. Yahude en wonnoɓe Misira hen goto o hoddano e koreji mumen ɓe annabi Moussa ɗowno nawti ɗumen Palestine. On gorko wiyeteno ko Buuturing. On Buuturing nde resi dañi ko ɓiɓɓe jeegom hellere Mangay Sorfoy Libana Aña e Tooli Maga. Hiren seeɗa jimol Amadou Hampâté Bâ wi Molan Gawlo to Njayen Sénégal yimani ɗum. Buuturing gorko Tooro mo taaniraɓe ummorino funnaange resi koye leydi ɓaleeɓe ɓe ganduɗa gañani arani en. Allah waɗi Buuturing dañi hellere afo makko mo waɗi e nden ko ham deno wallatanum leñol makko. Hellere mawni resi dañi ɓiɗɗo gorko mo inniri Maani. Won gueɗe foti teskede gila joni e ngol jimol. Tawde annabi Moussa wonduno e yahude en ko Misira. Buuturing ko Misira foti resde te ko toon e ɓiɓɓe makko limtaɓe ɓe poti wuurde. Misiranaɓe nden ponno wonde ko ɓaleɓe. Won inɗe garɗe e jimol ngol mbawi nandinede e inɗe misiranaɓe hanki. Fulɓe gila adan ko jilluɓe saabu jalti koye dewgal hakkude Yahud neɗɗo mo nguru mboɗewu e debbo ɓalejo. So en tongi ɗum ɗo foof eɗen mbawi wiide fulɓe jokkuno koye mumen koye misiranaɓe hanki e Yahude en. Ma en dutto e ɗeɗo toɓɓe kono haade ɗum mbiyen darti fulɓe puɗɗima serdude anduɓe. Gotol e tinde fulɓe kadi wi ko Labbu Dikku Pullo Samba Bambaɗo Demba Jalliŋere Fuɗɗinayi. ɗum ɗo so faccirama firtata ko Labbo Pullo e Bambaɗo jiidi Yumma e Baba te ko gotum gonno hande kawri e nagge nde ko nagge serdi golle mabɓe. ɗum ina jangta e jimol Fantan musidɗo men Siré Mamadou Ndongo waɗi ngol jimol deftere wonde fayida le Fantan poème mythique de Berger Paul. E fawade ko ari e Fantan ko Labbo adi etade wonde gaynako kono o ronku Bambaɗo rewiɗo rewnoɗo kañum. Ko pullo muñata caɗele gaynaka ha wonta gaynako watta toppitade nayi tan woppa golle goɗɗe foof. Labbo wonta ceehowo laahe ɓirdude e pendirde. Bambaɗo wonta beltinowo pullo e nder jimɗi mum jaadoji e hoddu.
so tawi ko ni ndehe pullo wonno ko ɓaleejo sabu labbo e bambaɗo ɓe o jiidi yumma e baaba ɓe ko ɓaleɓe te hay goto meeɗani yeddirade ɓalowol mabɓe. Ngal ɗo jiidigal kadi ɓuri sellude sabu ngal fawi koye jiidigal ɗemgal jettoɗe. Pullo labbo e bambaɗo fof kalata ko pular. Pullo labbo e bambaɗo fof jiidi yettode so e ba. ɗum ɗo ɓuri wawde deeje hakkille e arbagal fulɓe. So en ƴewtidima jimɗi ɗiɗi ɗi, jimol buytoyin e jimol fantan, tawren koye ɗe lurdi ko fati iwde fulɓe. Gadunol ngol waɗi fulɓe ko leñol jillugol gila adan, ɗeɓol ngol waɗi fulɓe ko leñol ɓalewol. Luural ina waɗi yeddota kono yeeso ma en eto hawridinde jimɗi ɗi fawade geɗe goɗɗe ɗe tawaten e pinal fulɓe. Holto heeli e yooyo wonno. En jii e toɓɓe men ɓennude dow wonde annduɓe ina pecci e iwde fulɓe, woni hoto ɓe iwi e jogli aduna. Woni yaaɓe ha Inde, woodi natɓe e jeerede Sahara, woodi fulboyiɓe e maayo Nil. Joni noon ƴeewen holko fulɓe kaali e iwde mumen yaama ɗum walla en laɓɓinde fiyako. Fulɓe kaali to immi hay sinno won annduɓe ɓe ganda ɗum. Ɓe kaali iwdi maɓɓe koye daarol ngol janngoɓe siltigiyagal daarenteno beele maɓɓe gandu iwdi fulɓe. Ndehe noon ngol daarol ko yaaɓe ha ngari e yenanede birnide fulɓe kuncantano ɗum firti ko ngol wona merantewol. Daarol ngol ko buytorin fof adi darande ɗum ɓiyum hellere e nder jonte jeeɗiɗi. En jii dow seeɗa hol buytorin e hol hellere. Kono noon ko mawɗo pullo Amadou Hampate Ba wurtinani en ngol e nder deftere innirande jeɗɗo dewal inna baati. Daarol ngol ko mergi walla juɓɓuɗi vert e lemngal Farayse, ujunnaje 2,768 hello wonno. Amadou Hampate Ba wittingol waɗi ngol deftere windande ɗemngal Farayse e hitande 1985 jeɗɗo dewal maire de la calamité. Kono o waddani hen windande pulaar nde. E wiide makko noon e deftere nde o hutoraki mergi, o hutori ko fulfulde mawde woni pulaar mo yimɓe fof mbawi famde. Windande pulaar nde ko Yero Silla fuli ɗum waɗi hen deftere fuɗɗorde wittu maîtrise récit initiatique Paul Di Massina e titre ethno linguistique e hitande 1975. Ɓurten hutorade ko windande pulaar nde Yero Silla tongi e golle ɗe kalɗen nde. E nden windande luural ina hakkunde annduɓe fulɓe e holko heeli e yooyo wonno. Pawɗen e windande nde ngam feññinde ngal luural. Ɓe mbi ni pulaaku wonno ley yooyo weltoyi e ley heli gure mawɗe. Heewɓe ande laamdiɓe faa faami kawru yaali holi to yooyo wonno. Hoto ndi heeti, hoto heli Sinthia. Ɓe ngaɗiɗe Maliya funnaange leydi goggo meɗen Balɗiisa. Woɗɓe jeddi ka beddi ladde mbi yo hedde Maliya funnaange leydi Habasi faa yetto Misira. Juɓɓudi 615. En jiiɗo haalete ko Maliya, haalete ko Habasi, haalete ko Misira, haalete ko Balɗiisa. Habasi, Misira, Balɗiisa fof ina anda ko woni ko leyɗele gandiraɗe hande Éthiopie e Égypte. Balɗiisa ne ko lamɗo debbo gurnoɗo e yonta Annabi Souleymane. Ko kanko laamino leydi Habasi ndi e hunde leydi gandirandi hande Yemen. Annabi Souleymane
resinomo ha dañde makko ɓiɗɗo biyeteɗo Menelik. Koye on ɓiɗɗo yalti suudu laamu Haile Selassie en gooto e wattindiɓe wonde laamɗo Éthiopie. So tawi ko Maliya noon luural seeɗa ina ɗon. Won sikkuɓe Maliya ko geecco gandiraɗo hannde mais rouge e ɗemngal Faraysi. Amadou Hampâté Bâ jeeya koye ɓen. Ma en ngar hen yeeso seeɗa. Minen min cikki Maliya ko maayo Nil ngo joforo. Waɗi min sikkude ɗum ko nayi wiyama jalti koye Maliya te gadiɗo faggaduɗi yo kono Yakuba funtiriɗo ko wayno lamɗam ni haɗi ngowi ɗum. Sinno nayi jaltuno koye ndiyam kaɗɗam wona lamɗam funtirta no saabu tawat koɗi majjani lamɗam. Ndefe noon ɓuri famnade ko Maliya wona ndiyam belɗam. Ha joni eno nayi paggora goto e mawɗo fulɓe hono Boubou Hamma ina addi ɗum e deftere mum teskande contribution à la connaissance de l'histoire du Peul. Wonde ko gorko goto biyeteɗo Oumar Bernawa e yiiti nagge ranewe adingue e nder Bahar Nil ndiyam danejam no kosam ni jaltu jam e nder Bahar Mali. O jamniri ngeen ragge nanewe o jamniri ngeen nagge ranewe kono Yakuba jamnirno nayi mum ni woni rokkutenge lamɗam. Ɗo inde Bahar Nil walla Mali woni maayo Nil holliri nayi gadiɗi jalti koye maayo Nil ngo woni maayo welgo. Wawene ɗiɗo dalilaji wonde Maliya ina nandi e inde jeno debbo misranajo hanki tamnoɗo gueɗe ilam kono Meriyu. Ɗum hawnaki sabu Ra e La ina lomtodira hen sahaji. Meriyu ina wawi wontude ndeke Maliya. Holno Amadou Hampâté Bâ famiri ko haala e heeɗi e yoyo ko. E deftere makko jeɗɗo dewal maire de la calamité hello 18 ko ni o firdi tajre nde e Faraysi. So en batti Faraysi o e Pular ɗum rokkata ko kaɗo haala mbatka fayida ngarowo less kollirowo holto mawɗo pullo sikkuno heeli e yoyo wonno. O wi on waɓɓe ndi wonno ko funnangue geeƴi boɗejo e nder leydi gorgol meɗen Balgisa lamɗo Saba. Woɓɓe mbi ndi wonno ko hirnangue geeƴi boɗejo hakkude leydi Habasi e leydi Firawuna lamɗo Misira. En mbino dow seeɗa wonde e famamuye Amadou Hampâté Bâ Maliya jofoto ko mer rouge woni geeƴi gonɗo hakkude dongre Afrique e dooɓi juunde presqu'île Arabie. Ko ɗum addinimo firdude tajre nde no firdinde ni o waɗi heeli e yoyo funnangue walla hirnangue geeƴi boɗejo. Ha joni e famamuye Amadou Hampâté Bâ Balgisa laamino tan ko leydi Saba kono dartol ɓurgol labde holliri ko on ko leydi Habasi kono Éthiopie jeeno. Wandirano e leydi Habasi ko Makkeda te ko kanko tamno jimadi makko leyɗele ɗiɗi fof woni Habasi Saba. Amadou Hampâté Bâ ko mawɗo joom gandal wonno kono ala ade gandiɗɗo fof. Sinno o ƴewtininoma ko ciftinɗo dow seeɗa e iwdi nayyi ko o ƴewtidima kadi maayo Nil ngo no taguri ni maw famanno Maliya wawata wonde tan ko ngon maayo.
ƴewti ndiɗo maayo Nil ngo fof maayi no ngo waɗi ko calɗi ɗiɗi ndu ummori hirnaange ɗo fii e beeli mawɗi gonɗi hakkunde Uganda Kenya e leyɗeele keɗɗe mumen. Ndun salndu woni Nil daneejo Nil blanc. Ndu e ummori funnaange e leydi Éthiopie ɗo fii e weendu Tana ko kayru woni Nil bulaaju Nil bleu. So en mbaddii ɗeeɗo geɗe fof tawaten ko duho walla luural annduɓe fulɓe ko ƴeewde so tawii heli e yooyo ɓurno abbaade koye leydi Habasi ndi woni Éthiopie hannde walla ɓurno abbaade koye salndu hirnaange ndu woni hakkunde Éthiopie e Misira. So en ƴewtindima luural ngal tawaten koye ngal foti sabu leƴƴi ɓurɗi nandude e fulɓe mbaadi ɓurɗi nandude mumen golle woni ngaynaaka koye ɗiɗo nokkuuji ɗiɗi ngoni Galla Amhara e leƴƴi goɗɗi to Éthiopie Masai Tutsi Hutu Nuer Dinka Nuba e Misira naaɓe hanki hakkunde hirnaange Éthiopie e Misira. ko ɗo windande Amadou Hampâté Bâ e hoore mum rokkata hen goonga mbi yo hedde Maliya hirnaange leydi Habasi faa yetto Misira sabu koye wonno ko tigi maali heli e yooyo hanki ɓuri heewde ma en ngartu hen. So en ballotirima kadi ko ƴettuɗen e pinal Misira hanki gueɗe ɗe ɓuura labde. Misira naaɓe hanki nanguno koko e leydi Éthiopie ndi taaniraaɓe mumen jalti ko ɗum addannooɓe innirde ndin leydi geno walla ngendi maayɓe malaaɓe walla hoore leydi. ɗiɗo sifaaji fof kollirta ko maamiraaɓe hanki jejjiraani koye leydi Éthiopie ndi woni mumen feri ina telloro seeɗa seeɗa haa ndeeƴi hakkunde teɓɓitorde adande e geej Méditerranée. wittu holliri kadi wone maɓɓe ummori koto maayo Nil ngol ɗo fii e beeli mawɗi to te ko awoɓe en ɓurno yaarude ko ɗen koyɗe ɗiɗi kawriti jillodiri jibini pinal Misira hanki ɗum ina battini e geɗe ɓurɗe wadde fayida e pinal ngal. ɗo en foti siftinede jiidigal ngal annduɓe waaɓe no Humbor Geren e Cheikh Anta Diop en jiiti hakkunde Pulaar e ɗemɗe dande maayo Nil ngo. ɗum ɗo fof hollirta ko so heli e yooyo fulɓe hanki ina yiile wona funnaange geej boɗeejo ala ko tuggude Éthiopie haa yetto Misira nawora leyɗeele takkiiɗe Éthiopie baŋnge hirnaange ɗe e leydi Soudan ndi no diidori noon. siftinen ɗo wonde ndin leydi wonti hannde leyɗeele ɗiɗi sabu worgo mayri heɓi hoore mum ko ɓooyaani. so tawii ko noon wayata kono heli e yooyo gadano o e batte ndiɗo gondaano ɗo gootel hay sinno ndi watte ndi ko feŋaade hakkunde teɓɓitorde adande e geeji Méditerranée leydi ndi dilli hakkunde Éthiopie e leyɗeele kennooɗe ɗum hirnaange e Misira. ndeke noon so en ƴewtindima luural annduɓe fulɓe ngal ndiyen kamɓe fof koye goonga ɓe ngonno ɗum noon fotaani hawde waaɓe no Fuutankooɓe ni ɓe leydi mumen adino wonde e worgo jeerede Sahara nde nde fergo maɓɓe yettiinde hade mum tellaade e jeeri Fuuta e to wattan e nder reedu Fuuta ɗo yimɓe mum mbattendi deejje no taaniraaɓe mumen heli e yooyo leejirno hakkunde teɓɓitorde adande e geeji Méditerranée ni. ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe ko ɗo feccere adande nde haaɗi ñande wonde so Allah jaɓi ma en ngartoy e feccere
ɗiɗi ɓiire nde heli e yoyo wonno ko misira dalillaji jogaɗi ɗum noon koye ɗum paɗen ñande wonde so Allah jaɓi garen e udditirka deftere nde tawi ha hande ko dalillaji mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam ɗum noon ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaɓi Allah jarama on jarama